assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinel TV bisimilla moɗon e émission mo wiyeteɗo kalden hande miɗa wondido e gollidoɓe an e golloɓe radio kanko Ousmane Bari radio Danayamo gollata kañum kanko Baban Samba Guro Sidibé kanko e radio donc mo gollata nden no hande so Allah jaaɓi miɗen anni gajodirde mon kabaru média ko woni média ko woni golle e télé golle radio na e kabaruji hokkete e télé radio e internet ko hono ɗum wurri e leydi meɗen ɗo sako du e hono ɗum wurri e ley leñol mengol ɗum woni e leñol pulaku o hono hen e leñol ngol langiri e yalla so leñol ngol ana langiri vraiment juuɗe ɗiɗi média o e hono golle muɗum wurri e kabaru muɗum mi annoyi gajodirɗe mon hande so Allah jaaɓi inchallah bisimilla moɗon. Aywa waaleykum salam Madina Tall noddi min dow plateau maɗa min beltike hen sanne kala ƴeewo Pinal TV fu salminama e o wakkati. Bisimilla ma sa Baba Samba. Aywa teddi fayde sanne Tall a noddi min notiki dow jaam e dow fina tawamen e findinde kabaruji meɗen teddi fayde. Lama mi salmini on mi barakini on du ko notuɗon kasenne noddago Pinal TV hande on jowtama sanne bisimilla moɗon dow plateau e kalden o ndenno Samba e Guro Sidibé aɗa wawi haalande kan seeɗa ko anduɗa e dow kabaru média en ɗum woni kabaruji e leydi meɗen ɗo. Aya Tall kulle ɗe fuu e dow média jata sabi ɗum woni golle men ɗum jaten dow mum ɗum dogeten ley pulaku ɗum humpitagol e yewtinde e kabaru bindi fu wone komin tawiki komin puɗɗanno golle o 2004 warde hikka duuɓi jeehi seeɗa komin tawiki e ley golleji meɗen ɗimin dogata dow muɗum ɗiɗi dogeten dow muɗum ɗiɗi pindinten fina tawa meɗen ɗi jewtineten ɗi gatten journée mum ɗi kokken kabaru muɗum kabaru el ngal ka waɗande leñol mangol jaafoɗa humpitagol an tiiɗi sanne sabi ko heewi e jama men o jaati anda kabaru huɗum woni média sa wi ɗum anda yewtinde e kabaru journée e humpitinde e hono no jaraton e nokkuji ɗe so ɗo ngara ɗon kolla jama oni nenno ɗum darne muɗum mawde pulaku ana hani humpitede ɗum ana hani du e hollede laayi mum ana hani du hollede no ɗum yarata sabi ko heewi e meɗen e Tall anda ko woni kore média sabi so a wi joni média heɓ mbiyande a jahowo télé tan so jewtina yimɓe na a jahowo radio tan so jewtina yimɓe a jahowo tan so gadda journée a yawana no wurri kulle ɗe so a golliɗe fuu wonko woni caggal mujji ko gollata ɗe fa ɗe jaara yeeso lo pulaku tinno haybude média ngaji muɗum tawi kate fay ley réunion meɗen e ley conférence ji meɗen so wiyama télé wiyama radio enen pulaku e gon télé e gon radio aɗa wawi yaade e batuji meɗen pulaku ɗi ɗa yiyata télé Pinal ɗa yiyata FM Tabital ko hana ko naayi e radio ngaji goɗɗi bo fa ƴeewen kaybe ɗemgal men ngal fay seɗen nana ko woni e haalaji ɗi fa ƴeewen ko kalten ko salla ɗin kumpita leñol meɗen ngol si en daranaki ɗum na yimɓe ɓe daranaki fa ballodira e majjum ana laati hono hendu caggal ɗi woni golle men o wawa yaalde yeeso ana caggal ɓe kumidi soɓe ballodiri e meɗen ok jowtima sanne e Baba Samba Guro ndenno Ousmane Bari andu a gollo média saabi a gollo radio ko kabaruji andu aɗa yewtina yimɓe sanne ko mbawɗa haalande men dow golle média e mbaɗi ɗo e kañum e leñol ngol. Bon e tafon fuu mi fa hande e mi waran mi barki noon e so wiyama média e so wiyama média ana yaaji sanne sabu radio naati télé naati internet naati maintenant les internet to ɗum WhatsApp o won toon Facebook o won toon surtout WhatsApp o woni ko jama ɓuri gollirinde sanne maintenant le média o ko mbawɗen wiide fuu vraiment leñol meɗen ngol ana famɗi ko wattani média o haqqille fa sanne
ɓe gattana e média o haqqille c'est comme si ɓe nangirali ɗum juuɗe ɗiɗi ɓe nangirali ɗum no ɗum hani nangirede woldele fu woldede média ɓuuri nawde wolde fu wolde média ɓuuri nawde par ce que e média woni humpitinde jama hokkude yimɓe information ngal maintenant information ngaji kokketeɗi ana wawi hokkirede no woɗiri ana wawi hokkirede no boni maintenant nafa won e majjum c'est comme si e torradu ana woni e majjum maintenant si en daari média o hande a tawan média o nafata ɗum ana mawni sanne mais wonko o torrata ɗum saabi ko ɗum sa hunde waɗi hande fa nane fa ande saabi ko ɗum o média andinta ɗum par exemple onon sa wonko matoɗon waɗi sigaso na waɗi hedde kayi en pinal noddama pinal yan ko woni toon fuɓɓaman wara yaltina télé muɗum ɓe keɓa yaade ɓe andante aywa jaka ɗum waɗi sigaso ɗum waɗi to humpintinan jama o hana noon téléji meɗen mali ɗi ɗum indu nongore ORTM hunde fof ko ñalle leydi ndi a tawan ana humpintina jama o a tawan nafa ana woni e muɗum ka enen pulako eɗen jeebi média o so en ƴiwi ɗon en gartan e whatsapp o fu ɓuuri torrude en hande leñol meɗen pulako ngol saabe ko ɗum sabu no kibaruji ɗi kokkirete noon a taway wona kibaruji laaɓuɗi fa sanne goto ke rewi nani tan ɗum waɗi ni nodda tan jooɗo ɓama forfait muɗum budde ɓe haala saka guereji fou bon a tawan ɗiɗum jogui inconvénient ko tuuba ko mbiyata inconvénient ɗum faami information gonga laaɓuɗi an tawe hen ka a tawan won ko heewi du a tawan pene hen sa ɓami Facebook joni sa a daari fulɓe golliroɓe ni e Facebook jom en compte ngaji kokkoɓe kibaruji fa sanne ni a tawan ana famɗe mabɓe ley temdere yimɓe fou a tawa en fulɓe kokkoɓe information ngaji kabara Facebook ana famɗe saabe ko ɗum saabe en jeebike ɗum tu vois en jeebike ɗum ɗulle ko mbawɗen wiide leñol meɗen ngol ɓe tinnoɓe gattana média o haqqille ɓe gattana média o haqqille ɓe ballodira e golloɓe média ɓe du sa a nani a hokkan neɗɗo kibaru wonko woni caggal tode anno Sambara Guro Sidibé wi ni sa a nani an Madina waɗan yewtere na pinal yaltinani yi altinani on dari ɓe caggal de ɗulle to woni pula ko hani wattande haqqille walla wallodira e yimɓe muɗum kokkeɓe kibaruji ɓe no kibaruji ɗi mbawiri heɓirede no ɗi mbawiri e sakade to ɗi kaani fou ɗulle vraiment ɓe tinnoɓe gattana média o haqqille voilà ɗum ko mbawɗen wiide seeɗa ok mi jewtima sanne Baba Samba Guro Sidibé joni a ɗalle golle e radio e média ɗi ɓooyi sanne saabi miɗa wawi wiide an ɓuuri an fuɗɗi ɗum kasen an adi ɗum fuɗɗude kay hakkude min kay e Ousmane Bari joni e leñol ngol tiiɗalla hoɗo en heɓɗon e guila fuɗɗuɗa golle ɗe fa hano ɗon tiiɗallaji ɗi gondi ɗon fa han madal ɗum ka so mbalɗen ɗo timmata nde min puɗɗanno golleji ɗi ni nden ɗum heewa wawi radio ngaji seeɗa jewtinta yimɓe e nde min natanno e golle o nde yimɓe anda radio jaati fay yiide ɗum jaati ana hayno ɗum nde pula ko na wattani ɗum hakkille hono ngabbirɗe joni ni e wante mo min puɗɗata o nde tiloteɗe nde en tawa jama heewi sellal waddoɓe kosam e waddoɓe wallude e waddoɓe hakkille e baale garoje e ɗum wonno arande e ley tampere muɗum nde min puɗɗanno tampere muɗum jaati nde radio ngaji ɗi puɗɗino hewde sabi kulle ɗe fuu wonko kana daña ko nannuɗa so daña ko moƴƴi radio ngaji ɗi warde télé ngaji ɗi garraka fa neɗɗo jooɗo tan gaajo ɗi garraka ɗum pulla tan ɗi jeyɗi ɗi garraka du ɓalejo tan jeyɗi leñol fu ɗi gaɗana ɗi nanno jawdi tan woni neɗɗo télé woni neɗɗo radio nenno nde min puɗɗanno golle onde eɗum yaafuri min nden seeɗa sabi nden an wayi hono carte komin gatta carte auditeur ko temedere bo a tawan nden temedere nde aɗa wawi sottude ñoloma carte temedere goɗɗo wawi sottude temedere goto wawi sottude sappo goto wawi ɗum hawrine ko coggu courant ngaji itte hen ɗum jomdiji itte hen bo joni ko sakiti ko radio ana jogui tiiɗalla dow tiiɗalla sabi so wiyama hande golla média radio mi gando jaati mo andumi yo fina tawa bawɗo humpitinde kam e golle o
fami gando be lamdira e mudum jaati mi hebata atawa ana gollo radio a hebata bo mi wala tan tan wiete on Ousmane Bari wi emgal ana buri yabere bonde sa anani wi ama in burama ko heewi fu media men on kabaruji meden di jeebi den tele meden edin jogi hande so tawi hunde fu ko watta e pula ko hande kay mobte yaade buguni yaade serangaji malidi yimbe pinal yaaton pilma gadda kolla aduna o daña ko wada wi tele pinal du ay be golli e ley media ngaji di fabbe kebi be udditi suudu tele goto motti be udditi kay be udditi nokkuje kewde bo dum a hebata parce que yimbe men be andude titre mudum jaati newanaki mais aɗa yiya tan pourtant laamiɓe hewɓe fulɓe a tawan ɓe noddantele woɗɗina a tawan ɓe hokkan interview yimɓe woɓɓe ka mais so an gollo radio na gollo e télé goɗɗo leñol ngol du sa immike fan jottaɓe ɓe mbiyan ɓe wala tammuɗum ko waɗi ɗum woni ko mbimami nane rafi teddinde ko jeeyi fulɓe mbide sa yoppi ko jeyɗa ko a laari ko a jeeya ko a heɓata ko a jeeya ko jeyɗa ko a pirti so ɗemgal maɗa nga fina tawa maɗa o so wona ɗeɓle ɗe fuu Allah tagi ɗi fuu so hokkiɗe yimɓe wona fulfulde wona haalaji goɗɗi wona tubakure eɗen gollira tubakure hannde wona ɗemgal men e golluɓe jeyɓe tubakure ɓe gollu jeyɓe arabu ɓe gollu jeyɓe haalaji goɗɗi ɗi ɓe gollu so tawi en golliri hono noon kaadiri pullo fuu mo gandi ɗenna hokkan e lawol bisimilla moɗon ko kaaji ɗon fuu ngare e lamde min lamda naɓe e téléŋaji naɓe e radio ŋaji ko Allah wawni on ko gaɗɗon noon téléŋaji ɗi gaɗɗon radio ŋaji ɗi ammadani sa immi kiɗa yeehi motti hande a wawi a heeɓi toon ujunaji temedere welan télé o welan gollidimɓe ɓe welan du pulako ko gaddata ko ka a waɗande caggal mum nana e téléji goɗɗi de wiyede téléji jeehi e nokku conférence ji pulako nokkuji goɗɗe gartiri tawi an jeyɗo o aɗa jooɗi a andana nde tampere ana e meɗen enen golloɓe radio ji e téléji ok jotima sanne Ousmane Bari joni an média hoɗo hen ɓurɗa holde par ce que télé won radio won internet o hoɗum fu ɓuuri nafaji hande mo gonɗe mo joni o bon Madina miya hooram kay ɗo kay so a lamdike kam fuu par ce que information hunde fof ko hokkete e télé hunde fof ko hokkete e radio a tawan information lugaɗo fa laaɓi tal neɗɗo warata jooɗo télé wiya haali ko wona gonga a taway fof ko waɗa enquête fa gasi min kay ɗi ɓurumi hoolade diina Facebook na WhatsApp par ce que so a ndaari télé neɗɗo kay a baɗo jiyatta journal wiya ɗum waɗi ga wiya aywa pinal yaltiningal journal naka ortem yaltiningal journal wona gonga ko jiiɗa yaltina télé e radio fuu a tawan information ƴeewaɗo gaɗaɗo analyser fa gasi ɗo ko yaltin e ɗumanite et puis mi wartan seeɗa e dow question maɗa kabaru tiiɗal o minen gonga komin natiri golli ɗi ɓooya sanne komin puɗɗiri radio ɗi ka franchement parler leñol meɗen pulako ngol ana famɗe ko ngol wallata saabe koɗo hanno sambare wirni hamɓe ke nden carte maɓɓe ɗe ana koyi ka minen hande min tawi radio ɗi keewi carte ɗe coggu muɗum dan heewi par exemple so a hokki hande Madina kartal pour que jowta ɗum carte de fidélité fa jowtaɗa hokki ɗum kartal hande lewru wati a wari kasi wona ñandete mum ɓami kartal ça c'est un problème et puis so a ndaari du e yewtireji fulɓe ɗi joguiɗe sponsor a tawa ana famti alors que eɗen jogui fulɓe commerçant yi joguiɓe jawdi joguiɓe magasin ngaji bawɓe hokkude en publicité ngaji bawɓe daranade émission ngaji meɗen mais au lieu que ɓe kokka ɗengal maɓɓe ngal ɓe kokka woɓɓe ɓe ɓuuri yardade ɗum o défaut mawɗo gonɗo e meɗen kanɗo waɗede corrigé déjà mo ɓamanama kartal maɗa aɗa miili latane sponsor ana tiiɗi o wawa latanadema émission ma sponsor wona haala fa wiya hokkima publicité ka wana hana ɓe ngala yiide ɓe jaati ana tiiɗi han voilà c'est un problème mais alors que supposons que radio ji ɓaleɓe na télé ji ɓaleɓe ɗi nodda cadre goto tan wiya aywa mane miɗen kajam joom jaati haaɓan ɓe ngara mais en pullo a noddi aywa mbiɗa yiiɗi waddema invité non mi wala temps joni
Bon, je crois que ɗum wo hunde noon nde kanɗen selde. E Milan sato hoore men tan min gaɗanta ɗum. Voilà, bon ɗum wo hunde kanɗen selde. Ɓe andake neɗɗo ɗengal maɗa ngal kanɗa wadde valoriser tafon. Sabu hande télé pinal c'est une fierté pour les peuls. Sabi ko sa wiyama pinal fay sa anani inde pinal fu mbe aywa ni ngone flaw ka télé ni ngone flaw ka télé mais sa yilati ka flaw ka télé wo wonɓe dariɓe ɗum le vraiment cadre ji meɗen de commerçant meɓe ɓe gartan ɗo nokku haqqille vraiment ɓe tinnoɓe gattana média haqqille pati neɗɗo yara kartal muɗum hande aywa mi ɓami kenga ɓami hecci kenga carte teme nayyi sa ɓami jomum wiyan fa hitande woyli to mais sa carte hitande haaja carte hitande ɗen ɗum on pour une année sa ɓami kartal une année a lamdatake fa mo wurtoy mais sa ɓami kartal dam timmi garɗa fo e wona mi ɓami garɗa fo wona mi ɓami wona haala fa miɗo kokkima publicité mi seeɗa ko woni nafa carte o jaji yalleɓe faami yalleɓe sooda bon ko mbawɗen wiide nafa carte ɗe nafa muɗum aɗa mawni sanne saabe ko ɗum hunde fof ko gollata hanno Sambare wiri ni e radio ji ɗi par exemple fof ko yoɓete ndiyam yoɓete courant yoɓete suudu yoɓete ɗum le jomni mum hoto ittete golloɓe yoɓete fay sa mine haaloɓe kay min joɓatake won golloɓe to yoɓeteɓe ɗum le e mo wala publicité sa a jogui carte fu au moins sa a sonni carte ɗe pourcentage ma won hen pourcentage radio ɗo won hen ɗum le radio heɓan gueɗu mum an heɓan gueɗu ma maintenant gueɗu radio ko hokkete ɗum woni ko radio ɗo yoɓirata courant mum ɗum woni ko radio yoɓirata golloɓe muɗum ɗum woni ko radio wurata dow muɗum ka sa a ɓamanaka fay kartal wana haala sponsor émission maɗa wana haala fa mbiya kokkima publicité ɗum woni ko mbiyami min nde ngabbo fou sa a ngabbi aywa mani walla yewtere ma na weeli kam yewtere ma na weeli kam sa yi yewtere ma na weeli fou won dariɓe caggal muɗum koye tu fais une semaine 2 semaines 1 mois 2 mois a nannata fay mbuɗu fou ɓe mbiya aywa mani dehors ɗon le franchement parler pula ko wattan ɗo nokku haqqille fa sanne hana information ngaji laaɓuɗe ke fou min kay e radio e télé ɗo wonɗo koolimi sabu information WhatsApp joni wo forba noon a ñaami a haari a ɓami forfait ma buddeɓe téléphone ma an jeeyi ko welma ɗum kalata a haali tan aɗa woni plus de 20 groupe na groupe aji nooga groupe aji capantati a waɗɗan fof partagé homo fof nana haywa ɗum wiyama ni ɗum wiyama ni ɗum wiyama ni alors que an jata aɗa andi hakkude ma e Allah ke e ɗum pene noon a hula Allah a wi noon fay wolde meɗen nde hande sa a yi nde tiiɗi fou Madina ɗum woni probléme insécurité gonɗo e leydi meɗen sa yi ɗum tiiɗi fou wolde média nde ɓuuri tinnude ɗum hande haɓoɓe dow réseaux sociaux ɓuuri fay bonodirde dina fay haɓoɓe dow terrain par ce que ɗum warti homo fof leñol muɗum woni ko wallata homo fof leñol muɗum ko woni ko wallata kokke exemple won ko waɗi ni aywa jinggonoɓe to kokka version mumen version gaɗɗo ɗum e arrangé Allah aɗa andi hakkude ma e Allah ke version gaɗɗo ma arrangé woni ko kokkata aywa oto ɗo version mo ko watta ɗum arrangé ɗum woni ko hokkata a wala dow terrain mi wala dow terrain so en jooɗi ke en mbi ni est ce que en kaali gonga ɗum le je crois que ɗum ana laati probléme mawɗo sanne e leydi meɗen ndi surtout probléme insécurité gonɗo e leydi meɗen ndi sani kabaru réseaux sociaux ittama vraiment probléme ngaji ko heewi fof solution ana yama heeɓe e majjum ɗum le hanji ɗiɗi nafa de ka WhatsApp ko bonni ɗum ɓuuri hewde ko ɗum bonni ɗum ɓuuri hewde kañum e Facebook WhatsApp e Facebook ko ɗi bonni ɗum ɓuuri hewde Madina en jootima sanne ok merci Baba Samba Guro Sidibé min mbawa haalde haala média min tila émission o tawi min haala inde o gorko mawɗo jinganɗo ɗemgal pular o sabi mbiɗa wawi wiide kanko jaati fuɗɗi e hokkude kabaruji e ɗemgal fulfulde leydi meɗen ɗo kanko woni Samba Sidibé yo Allah hinno yaafoma kam wawi ko mbawɗa haalande kan dow kanko Samba Sidibé aɗa wawi gollidde makko ayo Samba Sidibé miɗa andi ɗum sanne goɗɗo fuu min jeydaɓe gendi min nde andami Samba Sidibé nde mi suka pamaro miɗo jokkineɓe duroyde dabaji kamɓe e kawam kanko e kawam goni baali minen ana laati hono leydi amin to dabaji amin fu leydi ndiyam durata miɗo jokkaɓe dabaji ɗan nde goto mbingue ƴeegan fu ɓe mbiya kami sakko
ley wanti mum Samba Sidibé miɗa andi ɗum min gollidi e dabaji kam mi sukale maɓɓe eɓe nela kam caggal muɗum Samba Sidibé wari Bamako min nde puɗɗanmi hettidade Samba Sidibé hitande wiyetede 75 nden tawi miɗen e jawle miɗen ndegu bulguji macina ni bulguji sebera en e omo haala lasara so no fuɗɗiri no haaldata no fuu minen dumin towtande min gaɗa batu amin en kinna meɗen ñambira no o watta 75 83 ngari mi Bamako ɗo taw momi bon omo anduno kam illa min suka min jiidi min jowtidi bon e ley majjum miɗen gaɗa baale ley Bamako ɗo e baali duroɓe omo miɗen noddamo ertemana wara omo ɓama haalaji amin hono laati neɗɗo min ka fa fuɗɗana kam micro permis yo Samba Sidibé nden goto miila e radio privé an naata leydi goto miita télé ana naata ka télé ertamana wodi bon miɗen jewtira hono noon miɗen ɓama kasetiji du so o wari fuu min kollamo min gaɗa e magniti o jooɗo e ɗo yo sukaɓe tinne waran caggal joni hendu ndu huuɓan aduna o min anda koto mum nde o hendu waran huuɓa nokkuje ɗe fof yama keɓon hen kulle kewɗe caggal Samba Sidibé aljumari fof min naɓɓam attaqueji minen nden hono minen duroɓe miɗen kuyanam ne jaw san aljumari fof min binda lettre hutti e meɗiɗi yaha erte inda yimɓe 10 o jowta miɗen keɗoroma hono noon fa ili ko natumi radio 2004 nde garnomi so natumi radio nde mi yeehi fa erte mi haalinimo mbimomi tokara kaw mi wari mi naati radio FM dongo bo min wona ji o bindi sanne bo mi wari fa kolla kam lawol o immi o nangi juuɗe am ɗiɗi ɗe fuu o wi neɗɗo fuu garɗo ɗo hannde fay gadal ɗo kam ko halsi an ɓurani ka o wi ka he waɗande pulako yewtereji an tiiɗi de kana tinnoɗon o wi kam kana tinnoɗon e kulle jeɗɗi mbimi holɗum woni e kulle jeɗɗi o wi tinɗon e muñal o wi tinnoɗon du e talkaku ley hen o wi tinnoɗon hoyere hen o wi ɓeydonam kuyam hen o wi so on teddino golle moɗon o wi mo wallata on hoto mbañon ɗum korsi noon ɗum ƴewɗon hakkille muɗum o warta e moɗon fa wallodira e moɗon o wi ɗe kulle jeɗɗi so a tinniki ɗe a teddini golle ma a teddini ko gollatako nde ɓooyi fa heɓan nafa o wi kanko erte nde ɓe puɗɗannode 600 ɓe joɓete lewru o wi so a waɗi communiqué ne sa aɗa jippo a hokkel 110 non noon nden kaalisiɗi ɗi garda o wi noon ni ɓe puɗɗiri fa ɓe ngari ɗo ɓe goni joni ɗo alhamdulillah ɓe mbi galleji keɓama hen kulle keɓama hen ka o wi neɗɗo fuu gollanowo pulako hay ko yittinna hoyere de o wi saabi yimɓe meɗen ɓe jaati gollandeɓe ana ɓuuri hawrinde beyi e nayyi so wiya durda sa sini hawride tan daña ñande ɗi ndiri faɗi kaari o wi gollanowo pulako ni waɗi am tinnoto jewti ɗon amin on tawi miɗen pippide hono pooli nangaɗi e tugol sukaɓe nden noon o ngari hannde o ballodiri min keɓan noon hannde minen du min powtiri seeɗa min keɓan noon min jaari seeɗa o wi ko radio ngaji privé ɗi naati hannde fa natuɗen ko jaati sultinimi minen hewɓe ga erte sabi aljumare altinele min gaɗan yewtereji am min immoño jaa o wi hunde fof ko waɗi e leñolngol hannde so radio ji privé ɗi tawtude ɓe e téléji ɗi kalanama o wi pula ko waran fa heewa bo min gollidi hen hono ɗe kulle fa heewi min gollidi du o nelinomin ɗo ɓe jaa fa konsa Lobbo Ba Ali réunion muɗum walno toon mo imminimin ɗo e gollidimɓe maɓɓe heewɓe appar ngaji makko ɗi ñande min naɓi mi yeehi ɓamol mi warti mi hokkima ko jiimi Samba Sidibé ko wona haasidi e gollo média gollo média du fof mo yiɗani ɗum moƴƴere omo yiɗani ɗum jaam ka ko Samba woni e aduna fof mo gollata noon fayi ɓii ko jaɓata wallude o wiyan golle mallani miɗa andi ɗum e Samba Sidibé on jowsima sanne nden no faaha yo Allah hinno yaafoma Amin. Ousmane Bari oui Madina tan
Alhamdulillah hanno mirɗa ni Samba Sidibé laatike niwgal le pulaku o so pulaku ana wawno jatan hanno waɗa fay munima makko sabu Samba gollani pulaku fa yaari teppe ɓolle min lamɗo hinno yaafo minno mi heɓay chance andude Samba Sidibé hanno ha nder ni ka caggal mi naati radio mi heɓi noddude o mi mani mi tani mani miɗe ñaguima duwa mi fuɗɗi radio walla vraiment ñande no wanni kam duwa sanne ka mi heɓi lamdodirde e denɗi ko kabaru makko ɗolle Samba Sidibé ko mbawɗen wiide tan gorko no jiɗɗo leñol jaaro ko woni par ce que ɓi adama ko gonɗa fuu pati yegitino ko gonɗa ɗum ɗolle eɗen mbawi wiide faysa ana daɗi lawgal kunɗe meɗen kadi Samba Sidibé hitande 1950 nde hitande woni ko ɓe pini 1950 maintenant 1950 nden woni ko ɓe pini o naati école du o jangi fa o woɗɗoyke seeɗa e haalaji yimɓe ɗi won mbiɓe 5e won mbiɓe 6e woni ko yalti aɗanno enen pula ko arande en korsina jande école nde on ɓe mbi mawɓe makko jaati gaɗi ñagude Allah no yoppire école o ɗulle ɓe gaɗi ñagude o yoppi école o naati e durgol après o witti o warti mofti ga maintenant mofti ga mo gollayno seeɗa fa o heɓi dabere no o wardi Bamako 1973 du woni ko Samba wari Bamako nden d'après interview makko e komin lamdi seeɗa komin keeɓi hakkude motti kañum e Bamako nden 1500 ɗum woni ko fulɓe mbiyata temet woni ko yoɓete nden ɗulle nden woni ko o wari ɗum du tabal woni ko o fuɗɗi sonnude ɗulle ko o fuɗɗi sonnude tabal ɗum je crois que edde ɗumani jeunesse en gom ministére daranine sukaɓe na ko nandi e muɗum ɗon ɗo sonnanomo huccite e mumen maintenant e sababu muɗum woni ko Samba heɓi relation so o heɓi o naati kabaru communication ka fay ko o naati ɗum omo gorko no joguiɗo courage et puis ɓe mbi guilande o sukande o janggayno nde mo joguino haqqille sanne omo weeli haqqille sanne ɗolle fa ɓe mbi o wadda talki makko o waddi talki makko o ɓamano comme Platon ɗum woni hana neleteɗen maintenant ɗon o heɓi chance omo janggayno fulfulde omo janggayno France ɗo par ce que caggal o wari ga o naari jande nde manga ka o tinni ko fa o heɓi diplôme gaji makko ni woni ko Samba naari jonke ɓama 73 74 75 nden woni ko o naati radio hanno Samba rewiri ni lasara ɗum woni vendredi woni koɓe gaɗaynono yewtere ɗulle Samba Sidibé sa média haalama fay janggo wajibi Samba Sidibé inde muɗum indete fa wiya anni pour lo haala micro fulfulde o Samba Sidibé fuɗɗiri ɗulle animateur no gayɗa noye wiyatake hana Samba heɓatake de ka hemde hana Samba ɓooyal et puis Samba ɗum o neɗɗo o wona haasidi et puis omo yiɗi gollowo radio ɗum Samba ne yiɗi neɗɗo gollowo radio sanne mo yiɗi neɗɗo média sanne et puis Samba yiɗa ɓi adama gollata finiyanke haaji makko fu ala fay sa a sakinke makko koy ɓe mbi haaji makko fu ala e maɗa sani a yiɗa golle hanko neɗɗo no gollowo joguiɗo courage ɗum kende o yirma no o wawiri fu o wallirete ɗulle ɗum woni ko mbawɗen wiide seeɗa e Samba Sidibé en tilatum barkinen pulako ɗum saabu ñande Samba maayi nde wallahi pulako andi ke Samba maayani ɗum saabu pulako nootiɗo ñande ndede fay président so yawti ɓurata ni jama jonno fa hande lamɗo hinno yaafo pulako ɗum tinno wattana famille makko haqqille wona Samba witti tan ɓe jotto ɓe kawrintina juuɗe maɓɓe no Samba witti ɓiɓɓe Samba wonton gen Samba wonton ɗulle pulako o ɗum ko mbawmi wiide pulako tinno wattana koreji ɗi haqqille ɗon ko mbawɗen wiide seeɗa e dow histoire Samba Sidibé ha hande lamɗo hinno yaafo Allah to ɓuranmo ga lema fa han yo Allah hinno yaafomo kanko Samba Sidibé ko waɗanima ɗi ko mi miilay ka hono no mbiruɗano so hono makko na heɓede kamin dardi sukaɓe kala wi o mbimami fu goto fu tinno yalla leñol ngol vraiment na heɓano yara yesso joni baba Samba Guro Sidibé ley kabaruji hono ko mbiruɗen ko ɗum woni média hokkoɓe kabaruji yewtino yimɓe fuu ko famɗa e vocal nga e joni ko nanata e internet ko ɓiɓɓe fulɓe mbiyata ko saabu basi o ko mbawɗa haalande ɓe yimɓe
ko mbawmi ɓeydandema hen whatsapp uji ɗi min ɓuuri heɗade ko waddi pene e haɓoji e yennodirde fou dow whatsapp ya saabi aɗa andi radio won saria télé won saria aɗa wawi sa a yaltiɗo joni dudda neɗɗo hono langodiri dade sahaji ka ɗo heɓatake e ley ko whatsapp naati ko ɓe dokkata e whatsapp ko keɓa hen ni goto kaalo gonga hewande saabi ananta wiyete hunde wotere waɗi motti hande hunde wotere waɗi ñoora hande janggo keɗɗo ali radio ji ɗi journal wiyete ɗum waɗa fe nenno whatsapp mo jiiɗa o yettini e wala dalili wonko fulɓe jeggiti jaati ɓe mbide whatsapp hollodiri pulako hollodiri leñe fo fadde whatsapp warde tawi pulako yiide téléji gon radio ji gon communique ji gon e journée gon whatsapp ko wari ko fay so hollodiri baali pulakol fay so hollodiri pulako wonko torri e ley meɗen enen leñol men pulako hono hen sabi fiyede hen e yimɓe whatsapp jiiɗe uddede e whatsapp jiiɗe bon ɗi e bandu e whatsapp jiiɗa mi wiya yimɓe jo wala uddaɓe de ka fay so uddama keewa so wona an yawti sariyam sa heɗiki journée whatsapp ɗe jaati hande aduna fo borrete waran mi ɓama téléphone holno Ousmane Bari wini mi ñaama fa mi haara mi naata suudu an walla naato so tawa kam dow leeso mi haala ko mbokku mi yoppa e baali so ɗum wiyama hande ɗum hawrinata jama waddandema haala ka alambaki kam ɗo e ley 2018 won réunion gooti ngoɗi ɗo ɓe mbi ɓe acca tan e whatsapp uji ɗi whatsapp uji ɗi noddi tan a heeƴa nenno ɓe gaɗi noon yimɓe sappo woni ko heɓaka e bato min mi yeehi mi ƴeewoyi yimɓe sappo woni ko keɓaka ñande nden asma amadou amiri gonɗo o warti o wi ko gatte fo gaɗen e radio ji meɗen ɗi gaɗen nam e télé ngaji meɗen ɗi yimɓe paama hunde nde e garrata fa leñol meɗen ngol faama sa waɗi e radio e télé hande so wiyama télé pinal yaltini ɗum hande hunde manir waɗa pulla fay goto yaddata so wiyama radio ji kaaluji fulfulde ɗi radio fm tabital haali radio ji goɗɗi kaaluji fulfulde ɗi kaali pula ko yalta so wiyama en fof kawlen nam télé pinal ɗo hande so whatsapp tamatta fay goto o jiyata ɗo faɓe jam ñande noddu ɗon ɗo mbiya yimɓe noddama ngara tewene noddaka ɗo han kana radio ji ɗi e télé ngaji ɗi naata hen nenno whatsapp o wallahi fay so holli jama fay so hollodiri pulaku du ko bonni ko ɓuri haalde komin tayki ko mbawɗa haalande ɓe yimɓe joni ko mami haalande ɓe tan fa hande sabi Allah kaalowo fou taƴara haala muɗum ka yogoam jannguɗa a janggay fou tawa ittiɗo selli miɗa wawi te mi janggay no mi heɓa ɗo selli mi heɓa Ousmane Bari ana jankabu haalane kam hunde mi taƴaru felantaka aɗa wawi tawede fa ñooro min nodde mbiya hunde ma nelle waɗi ɗo sambare haalde radio mbiɗa andi a fenata bo hono ɗi e bandum laar dalili ko hokkete sa ƴeewi fay ley journée ɗe hande enen hokko média ji ɓe jaati eɗen perde ko heewi sabi hoto jokku nanngama a nangi kalisi tan a haali ƴeewi ko kokkeɗa ko haalɗum média fof mo dokkirta kalisi média o bona ko ayyo Allah hokku en hakkille lom amin ya rabbi amin Ousmane Bari oyi Madina ko mbawɗa haalande kan dow kabaruji ko nanta sato dow whatsapp sako sa nani sato fulɓe jaati jotto so haalade weɗaɗi bon Madina fa hande e hano ko mbiɗa ɗum vraiment so en daari whatsapp o e ko o bonni ɓuuri heewde saabe ko ɗum sabu e whatsapp o woni ko jiiɗen groupe aji gaɗa créé groupe aji ɗi ngala nafa fof sana yennude ɓiɓɓe leydi yennude mawɓe meɗen tedduɓe yennude cadre uji meɗen je crois que arande e nanta ɗum noon est ce que neɗɗo ana jooɗo dow télé hande wiya yenni cadre neɗɗo ana jooɗo dow radio wiya yenni mawɗo mais e whatsapp ɗi woni ko jiiɗen neɗɗo fof mo a yiɗa na neɗɗo fof joɓaɗo kaalisi ɓama sambare guuro mawɗo balinke leeɓi muɗum fof dawni ana yenna ɗo innaji abbiraji ɗo e whatsapp jiiɗen e hoto needi woni
groupe aji gaɗaɗi kere ngala nafa fuu sana yennude ɓiɓɓe leydi yennude neɗɗo fu mo wela hoore muɗum welata ma neɗɗo fu joɓaɗo kalis ɓe jonɗo ɓe jenna ɗum ɓe gaɗa partagé je crois que mawɓe meɗen kaali ɓe mbi pulako il est temps que joppen whatsapp de immoɗen gollen whatsapp o wona golle o ƴewni sa kaalo whatsapp wi waɗa hoore muɗum e comparé gollowo radio no gollowo télé gollowo radio fu mo jiiɗa tawa ne jogui kartal muɗum ko hollata radio gollata ɓe gollowo whatsapp muɗiraɗo fan wawi gollude whatsapp wiya mani ko ɗum gollata mi journaliste whatsapp mais a kokko kibaruji whatsapp journaliste whatsapp mais ɗum woni koɓe mbiyata koye maɓɓe ɗum jasino ɗum woni koɓe mbiyata koye maɓɓe ɓe heewi hande kay je crois que pulaku vraiment immoɗen gollen celen yennodirde celen aybondirde celen hokkude kibaruji ko hana gonga ɗum e whatsapp tan heɓete miɗo wawi jooɗa joni wiya haywa nokku hinna mani fiyama joni jama hinna mani maayi mi waɗa partagé vocal ngal ɓiɓɓe leydi fof gaɗa paniqué wiya hay min kam heeɓi vocal ngal joni yimɓe aɗa noddodira to nodde ndaare wiya pene min mi heeɓi wadde fayi participer formation goto ɗo woni ONG HD waɗino ɗum organisé ana kabaruji hokkude information ɓe mbi vraiment jama o so ɓe jii wolde mali nde fa hande ronkitimmude fof hokkoɓe kibaruji hon fu laatike kokko kibaruji au moins ɓe mbi sani on nani par exemple ɓamen laamu jenne ɓe joƴƴini nden commission ngaji neɗɗo fu nanuɗo laamu jenne ɗum waɗi a tawa neɗɗo maɓɓe keƴaɗo wonton nodda on mani min nani ɗum waɗi jenne est ce que o ɗum gonga mais kañum ke le jenne woni kañum le jenne woni na a nani fiyande caggal tan ɓiya hay hop ɗo waɗama ni lelaki daraki na ɓe mbiya o mayina o mayi tan fen bo ƴew Facebook ɓe ñallamɓe ɓe mbara yimɓe ɓe ñallamɓe ɓe mbiya rip saabi ko ɗo sa mi yiɗa yidema tan je crois que o appel waɗay lancé e ene jeune en parce que sa a yi golloɓe no feccere maɓɓe fof sukaɓe jokolɓe fof jeune en noon sukaɓe jokolɓe worɓe sukaɓe jokolɓe e rewɓe kañum jogui compte ngaji mum e Facebook ana jen surtout so on ƴeewi leñi ɗi hande keɗe mbawiɗa alhamdulillah ko heewi ɓuytigué mais nde probléme o wulno nde yimɓe jallan ana jennodira goto haala wiya ɗum waɗi to aywa si oɗo yalta wiya mani a feni ɓe jennodira yennodirde na yennude mawɗo ɗum wona gorga ko ce n'est pas bon il est temps que ɓe cella ɗum ɓe ndaara ɓe golla ɓe joppa whatsapp o wona golle whatsapp o laatike sababu ɓiɓɓe leydi fu jiyodiri andodiri saabe ko ɗum neɗɗo ma gonɗo france gonɗo états-unis oɗon kawti groupe oɗo fof ɗo mbawi yaltude keɓodiron ngaji ɗon lannodiron nouvelle ngaji ɗum ana weeli o an neɗɗo ma waw gonɗo france neɗɗo maɗa goɗɗo wonɗo ay mani aɗa matana mani walla miɗe matanata mo selluma reni miɗen kalda wakkati fo whatsapp laatike sababu hoyni ɗum oɗo mbawi haaldude tawi crédit buddeɓe crédit bud temedere ɓamɗa mais sa wiyama ɓama crédit fa nodda ɗum keɓa nouvelle muɗum c'est coûteux a tawa ana heewi whatsapp laatike sababu ɓattodirde ɓiɓɓe leydi fu laatike gotum ka yogaɓe paamali ɗum par ce que ɗum laatike manque de respect yennude mawɓe bon ɗum wala ko ɗum nafata il faut que ɗum sele ɗin groupe aji ndaare ɗi kele fa ɗi laabo voilà ɗum woni ko joguimi e wiide eɓe yimɓe ok mi salminima sanne Baba Samba Guro joni min jottike seeɗa timmoɗo émission o ko mbawɗa haalande laamiɓe leydi meɗen kañum e yimɓe jeeyaɓe leñol ngol jaati fa han yalle ɓe nanguira leñol ngol juuɗe ɗiɗi ko wiya e leñol ngol fuu ɓe nodda nantinoɓe kabaruji ɗum woni haaloɓe ɗemgal fulfulde nde kañum e kasen micitinde yimɓe hokkoɓe kabaruji ɗi wona kabaruji laatiɗi ana wawi helde leydi ko mbawɗa haalande ɓendu konngol ma aywa konngol am cikkitonol e haalande jama ɗum tal e komin puɗɗiriten fuu hono kabaru hokkude kabaru mo wona goonga o ana tampina leydi ana tampina ɓiɓɓe leydi ana ɓeyda du murtinde ko heewi e leydi laami e leydi ndiɓe ɓe tinna ɓe ponda ɓiɓɓe mali enen fu jeeyi mali ɓiɓɓe mali ɓe fu tawi goto enen pulaako du tinnoɗen e tinnade meɗen tinnoɗen nan e leydi meɗen ande leydi mali ndi yondi leydi meɗen ɗo pinɗen ɗo mawnuɗen ɗo jinɗen du lelade
nen ɗo jeyɗa ɗo basaraɗa ɗum nen so a tinnaki ɗo jeyɗa tan a wawa nangude ɗo a jeeya tinɗon e leydi meɗen ndi ballodiren e kanankoɓe leydi meɗen ballodiren enen enen de cel salla jaam e deeƴere no warta si en nangodira aɗa oto banggue miɗa oga banggue wala nafa wala cakkiteno konngol am tan fa han pulaku o tawtude oɗon sukaɓe woduɓe e radio ngaji e télé ngaji joni ɗe onon ɓeydata fuu anniya hokkude yimɓe ko laaɓi sabi minen kani radio ji ɗe so a witta hande a witta jam sabi wonɗo aɗa yetto jaati a yoppa a yettiraka onon wonɓe hen hande ɓe onon ɓeydata ƴeewon komin ganno arande ko eko gatton joni ko ƴeewon ko ɓeydon ton min hen fa sukaɓe miñiraɓe mon e ɓiɓɓe mon waroɓe caggal ɓe so Allah kañum en do ana keɓa hakkilleji muɗumen ɗi tongo teɓe kañum en do ana mbawi haalande leñol muɗum ayo madani ɗum woni cikkiten haalama yettudema e jowtudema e weldema e weltanade on fof. Ok, weltima sanne. Ousmane Bari woni konngol ma sakkiten ala konngol am cakkite fuu Madina mi jowtete an kokkuɗomi o occasion e min jowta kala gollowo Pinal TV équipe Pinal TV fu min jowti ɗumen saabe ko ɗum fay sa a jogui haala sa wala ɗo kalaka fu o mere min calmina ɗon onon e hokkude min o opportunité min gara min kala e dow média hande e kañum e dow Samba Sidibé ɗiɗiɓel muɗum no gorko mawɗo o wiri ni e enen jeune ɓe enen kani tinnade par ce que golle média fuu won hen jeɗɗiɗe o haali ɗe surtout mi ɓaman guere hoyara hoynude ɓi adama par ce que animateur heeɓi a yan to neɗɗo de neɗɗo hoyne animateur an yiya ko heewi de journaliste an yiya ko heewi de fay sa a noddi neɗɗo fa lamdoɗa ɗum canne ɗe sannete malemo waɗete o c'est un probléme ɗum le wajibi lugotoɗo kañum muñata ɗum fu sana muñande so en nani yan wiya Samba Sidibé o muñude wala fu ko o wiyaka wala fu ko o waɗaka ɗum le enen do tinno ɗen muñen wartude e WhatsApp o vraiment hamɓe hokkoɓe kibaruji ɓe tinno ɓe ndaara ɓe nani hunde waɗi fof ɓe ndaara nokku toon jaati muɗum waɗi yeeso muɗum ɓe nodda ɗum hunde waɗi Bamako ɗo supposons que ñamana woni a noddi gonɗo kalama a wi aywa mi nani ɗum waɗi Bamako o ko ɗum wawi haalandema ko waɗi ñamana ɗum le ɓe kaani wattude o nokku haqqille aywa ɗum woni cakkite haalam fa hande barkinde on e lamɗo hollu en hana majjum fa hande so Allah jaɓi haya bandiraɓe tedduɓe ƴewɓe Pinal TV ɗum wonno émission mon kalden hande o wondunomi ɗo hande woni e Baba Samba Guro Sidibé kanko radio donc mo gollata kañum e Ousmane Bari kanko ɗo radio Danaya mo gollata eɗa miiɗa hande ka goto fo heeɓi hen faam ko woni média kañum ko woni nafa e bonanda ko ɗum waddanta leydi kañum mi heeɓi du haalde seeɗa e dow kanko Samba Sidibé yo Allah hinno yaafoma amin ya rabbi Allah joni ka ɗum woni mi jottika ka e timmoɗo émission o nden ɗo mi salmini kala ƴewɗo émission o mi salmini du kala ƴewɗo Pinal TV e kala hettino radio donc kañum e radio Danaya du fou e jowotama ɗan ɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaaɓi assalamu aleykum moɗon